woto ngoye nami sabunene worani dunya woni mere yurmini mato jawdi yurmini mato diure sakanone ade aldeda ko cebdejo pamaro hakkille woto ngoye nami sabunene worani dunya woni mere woto ngoye nami sabunene worani dunya woni mere jingel maɓe gurta fo gande ko baye ɓuure ana sindima mette jinnaɗo woɓɓe yo diwani kaja kajum ne lili gede ar non an min ci kanum mo holode dum ne yoddi ko fer cuuray ay ñaatire jor njudi non njudi nan cuumi ko jeeɗo ko min noddi on ko jam tan kadi noddirmi on ene moƴƴi e kala sahaa baaba galle joddo e ɓesgu muɗum kalda kadi yitodira paamodira hayto ko eɗen Allah waddi enen ndenndi gurdam galle ko gallam galle meɗen ene moƴƴi e kala sahaa joodoɗen jewtiden mbele mbawen faamodirde mbawen susotirde sahaane men ɗo gallo jiibinoma seeɗa kono ko aduna wayi noon wona enen ko aduna e oɗo saha kadi hindu wondu duñi aduna ko keneɗi dumone ɓennuɗo ko heewi ɗo haalullaji à gauche à droite ha mayno leydi ne kadi mbiyaɗo cakka majji nani yiito fatiga nangam e nangam wujjama to eyi an kam ɗo yaha arta fof ko an wiyano eyi d' accord ɗo yaha arta fof an Bocar ko an wiyano ko ñiɗade koni hettomi tan hettomi te kadi wadda e needi nane haalda e jinnaɗo muɗum ko adi fof yo ardin needi cakka ka en jetti Allah fa tabarakallah en jiiti cakka ka mbiɗa bam cakka ka eyi en jiiti cakka ka mo wuji cakka min mi yiɗi cakka min cakka ka a wujjani anani fa tabarakallah kadi nde Allah daduma a wujjani cakka ko yettere Allah no fewi en fof ndenden jetten Allah a wujjani cakka ka joni noon cakka ka feeñi eno sifori fof ko minen goni jinna moɗon hande yummon ala ɗo ko oɗo woni ɗo onon fof ko juuɗe makko mawɗo ko juuɗe makko mawɗo o ene gasa gandanɗa hoore maɗa tawa wonko heewi ko ɓenni ko weññino kono hankkadi jiɗɗen ko weccidde rewra no foti rewrude caggal nde jittuɗen noon cakka ka en jiiti ɗum onon fof ndenden kamdinoɗen nde tawaka e moɗon par ce que kala momo cakka tawno e muɗum hissa bab ala dandi noon enen fof enen kamñine enen fof enen mbiɗa alhamdulillahi rabbil alamin mbiya kala mo cakka noon cakka tawno e muɗum a hissat wadde hirsumama Bismillahirrahmanirrahim.
Fari wonto gonnoɗa ka gummuɗo gonnoɗa ɗo e muusi fa galle mo gonnoɗa o gonɗuɗa ko galle seydi ba fari o wattanma galle tel to gonɗa ani gummiɗa ɗo nomeɗa koko galle goɗɗo a ɓittumaro ko fari ko rafi fari o wawa tindi ɗum kono hannde noon alhamdulillahi rabbil alamin kadi ko an andi yimɓe an wawi andu to gonɗa ɗo en fani en jetti Allah ɗo ko galle mawde en woni ɗo fani a sellama fani a sellano moɗen ko yettude galle a sellano fati ardi o alhamdulillahi rabbil alamin aɗa limsi min andu mo wuji caka ha holko juɗɗum cakka ka wujjanoka koko moftanoka tan mo mofti ɗum mofti ɗum ko jomum mama wuji cakka ha anani an daram he ay on noon kono ko yabde ko ala hen ha suni ko minen wono tawno min mbaɗama han on mbara ɗon ha maaji bonde wara on par ce que ko ɗum ni addi on warede ƴege ɗem wonde way mbaɗa haalde ko goto fone yiyede hakkilo kosɓulla ket kajja ala ko waɗi hen haydara ko nannaɗo hen ande ɓe ko yima ɗum mami wona kadi jan ko mama waɗi mama ko yima ko nanimo hen hay ɗum mami jewtid après on kay ko jirmi wiide ko kalden nanodiren
ngappen ko ɓenni ko haalaɓe ha wiye ter gasen ha lugguiɗe goppen pagguiɗen gurdam kesam min baba on ko arane ko e haqqilla mum baba min holko fof komin mbaɗi gogo amen har sa ene waɗa min ɗe gueɗe ko tawi ɗum tagi ɗum ko wondude addi ɗum ko iblis a faami so yimɓe gondi mbattat jottirɓe kaltat mais wona ni de ni ko waɗi ndiyam so ɗum wi ɓoftata ko waɗi mbiyeɗa ko ya oppu ɗum adi kala man o sikkano ma arte bo wona ono getti ana wona malaɗo an min kam yoɓe jakumi tan min komin wuji cak komin violi wona hay viol o kon komin wona an kalde ɓe viol o kadi komin accu o bo har jibi ko jarnoɗa ham jafoɗa ham ko erel tan wonno ɗon erreur ko erreur wonno jarnoɓe yafon ko erel tan wonno ɗon kajja jarnoɗe ham jafoɗe min mo kajjade a yerta ko jafoɗa an kay wona jul baba joom cubbu Allah jarnoɗa min jafoɗa o gueɗe gueɗi am ɗoyne oɗo galle o ndemum juuɗo o sikkande bonande ma fiiro andi ɓuuri bonde e neɗɗo fof ko neɗɗo mo ala ko ɓenniti ɗum on wona julɗo neɗɗo aɗa warane hoore so tawi neɗɗo are ma wi aɗa yarno aɗa yaafo sa yaafima a dañi baraji sa yaafa tampi Allah kam hankkadi nani ko kanko ɗumin ko jarnoɗamo jaafoɗamo gasa min kam mi yaafiri jarno mi jaafo min kam ɗon tan bam haade ko dañmi hannde o mi wini kam ma ɗum ko noon alay sago ɓe jarloma ɓe jaafoma kono annana tinnoto ɓeyda tinnade ayi mo jolelani fiji heewi jofde koye tufgel mobaɗe ɗum ɗo ko hunde sofde e maɗa ko hunde gandanɗa hoore maɗa fotano wawde wonde o yeehi ɗaldima ci ko noon ala fof ka gollaki ɓiɗo e aduna ɓuuri hen muusde fof ko ɗum ɗo ko halte ɗum kadi wona kake mane majji ala kada mofti aɗa takka pour yo bon yo Allah boni boni pour fewta ko probléme kono noon ala saɗen maɓe jarnoɓe jaafoma yo gas Allah jarama on jarama haala ka nana juuta an noon mama ma en jewtide par ce que ko needi bonni yuma nema haalnuma ka fotani haalde wonnuma ka fotani wadde nannuma e fenani ɗo joni no gonɗa ɗo ka professeur fenani an ka jaaɗo ha bureau sawata banggue fenade wi diplôme donc mami yewtidema ɗum mi ƴeewa ittudema haalaɓe ha wiye ket walla mi hirsa eyyi Hamady tinnoɗa ɓeyda tinnade hande oɓe natti sukaɓe te kadi paama kadi kala ko gollumɗaɓe ko pulaar wiyata ko mawɗo waɗe mayde hen suka waɗe ɓomnite eyyi joni etoɗen koko waɗano ko fof mbeɗa wi jejji ɗumɗo goppa annene fewni gurdam maɗam gurdam wona gurdam hebde gal tan no fiide beccene wuɗɗana nduka ayi ɗo watide bani adama yo reno Allah jarama on jarama boha mattane voilà kaja wara kalko wawi wonde ko jinnaɗo kaja jaafuɗe gogo a farani yafnata minen pori yafnata oroy sibanda gogo sibanda oroy gasi ko warno ɓenni gasi engrais min jafimama haydara jarnuɗa min jafuɗami an ka miñam en fonno yonde yafimam sibanda ñalami kaja yaf gogo ni jafuɗami kajja bo har jarnoɗe min jafoɗen ko jumɗo min jumi min jaafima gogo aɗa yalno aɗa yaafo sallini yo miccoɗa ko mbatta ɗo fa bowal hayni paya ce
fuɗɗinooma walla fuɗɗinooma naatteede ɓe nganndi ɓe mbayrani nde kadi naattunooɗo e maa o noon kala mo naatti koko bonata sabu o bolli ko heewi ko wonaa ko men fof o firtii ko heewi o fittii ko heewi woni hammede dow laawol kono noon allah ko moƴƴi allah ko moƴƴi ene waawi ni taw ngonndu ngun kadi ko junngo makko yahata en kono noon haa yeeso ko laawol allah jaaraama a jaaraama mbiɗa duwanoma kono dañƴaa heewi tan yo allah waɗ heen barka mbaɗi ɗum kadi e naftan kono holto fayi woni faade kay haa jooni hunde nde wiyetee ko gogoore faade kay minima tan mbaawi joodaade hannde haala kaalda ɗum Allah dewi kaala jaaraama faade kay wallahi wonaa ñow woni maayi so tawno ko ñow wonnoo maayi hannde o aan ko goɗɗo haaltantuma kono wonaa haa kono noon en jettii Allah kadi Allah kala ko waɗi yettude jaare Seydou Ba on mo naamdiɗaa min e horam hannde mi anndaa ko Seydou Ba kadi ɗo ay so Seydou rewnumaa ɗo no Seydou duunirnumaa ni accinmaa ni Seydou Ba hannde mi ceetti haa laaɗi haa yitta ko ɗo tan nganndumi o wonaa faso Seydou wonaa faso Seydou waawaa yiɗde Seydou yahat tan anndaa ko waɗata kanko ko ɗon no rewnumaa annden kono noon faade min mi yetti Allah faade Seydou Ba to rewnumaa ɗo min Seydou mi ceeri haa laaɗi haa yitte wonde o seernoon wonaa ceergal gacciteenal ngati o wii kam ko seeri o harmi Seydou rewnumde rewnuɗo faade Seydou Ba wonaa oppirmaa kañum Seydou Ba wiye aka dafaɗo rek daaboo alaa ko Seydou Ba haalanne ko ɗum kono Seydou Ba waɗi ko ɓuri ɗum bonde Seydou Ba addi debbo haa nder suudu mi yii jeere mi activité ni Seydou Ba ne nder debbo faade min mbaddi heen haa ɗum ɗo jeli o fonimi seerdemi ko ɓooyi bone men alaa fof ñalawma mum wiyaani salminen faade ko alaa fof jama mum wiyaani salminen faade ko ko wonee wure ko wonee ladde fof seniman seni haa ñaamu wi kam faade Seydou wonaa jeli kono noon en jettii Allah ko heewi ngati enen ko ɗiɗo fof wonnoo ko jikko ɓaadi aan a selli hakkille ma acci haa waawi wiide nguurdam gonɗam ɗam faade en jettii Allah ɗo noon ko Modou en ngartirmaa ɗo e galle mumen ko Modou en ngittumaa to ngonnoɗaa ɗo ɗum ñoowinoɗaa ɗo moƴƴaani faade waɗaaka kam ko Modou en ngari jogii kiram ɓernde jogii njurum kañum e baylel mbi hale sabu ma ngartaa ɗo ngati ngonɗaa ɗo fewntaa hikine min ngandum gataa wonde ruɗi ko cukalel wonaa tan ene ɗagga e ma ɗum kadi faati ine weeɓaa mais alhamdulillah ruɗi ma at ruɗi ma selli ma yiw ma yiw kadi no kiram ɓernde heɓi ɗum faati mi jetti hen oɗo ceerno yo Allah waddata kono noon e sey faati faati kadi ruɗi en ceerno abouta faati ɗittande boole ɗo wallahi faati de goram waawde Allah e fattannoon ɗum ɗo faati jeyaa ngam kanko waɗi feere haa ceerno abouta naate safuma ala ko waɗa hen kono machallah a yoɗo biɗo rewmo noon mbasa o hiɗo sahaa fof ya yare makko wonaa ko ɗum mooma faami no mbaɗa aɗa heewi mi yiyataama ni aɗa heeɗi de e tey o ceerno wallahi ceerno aboutan haannini o wiino ɗo to lilɗa aɗa ɗaani ɗo so tawii a fini findiraa koye jooni te mami arde taw ma aɗa haala min sikkiraama ɗum ɗon sikkiri ko ni o wiinoo ma finde heen jooni noon oɗo wiyaama jooni ma jaaraama ene yo moƴƴi en cinnima no feewi ɓey ñawɗiri tiiɗi o ya jaara kadi bandiraɓe tan dañi ñaw ɓe ñaw ɗumon hakkille mbaso jeddaaɓe ɓayro kadiji ɗi weeɓande min weeɓande heddata jaaraama ene yo moƴƴi en
What a way